andi ko no heɓoriɗa hoore kala han torare Allah buy waɗi mi ñaamuno lekkale ha mi siggi an mi heɓata si ñande go mi fini tun hari mi heɓi lebbi tati mi andaare yiɗa waɗi ko Allah kaari hande mi yiɗata hay fuu so heɓa basina welo woni mi innatami ɗo yeli ya wono président aduna ɗo kono miɗo yeli heɓugo ɓiɗɗo mo fof haalda e min ayi barki ɓay tunɗani amina min e baade mum fi kala hande goɗɗum ala kono hiɗa wakkili kala komo innuma ko baaben ma innuma ko ɗum watta ayi o gorko enen ɗo no falama jomma go mi salaki fiyo jomma kono hande a hewtari taw jomde go hande ɗa reeni a ala wadde hay fusko boni e yawde ka l'école ma si a ƴewi ka l'école ma kaka jande ma sa wi ka jande ma koka golle woy men ɗo kono baabe ma no haɓɓe tiwo ko ma on ɗon jomde on ko bandijo noon hari molanaɗo o ketiɗo ha o wujji mbuɗi o yaari ka ndiyam mi anda so jikku sande so jikku sandani jikku noon no waywa leeɓo laytay ɗum an foppo sansoto sina jikku joni noon on ari ɗumini falma ɗay tum o ɗay no yiɓe kaalisigoy andi maaɓe ma so tawi ɓe moƴƴi ara nooma ñandeje si yiɗi jam ɗum ko ma yaha jombeɗa ɗon on mi ni naɓayde leyɗe poto on no addi otoje on no darni cuuɗi ɓe hiiri ɗin mbuɗi gude maɓɓe ɓe yiiri ɗen otoje gite maɓɓe ka ɓe hiiri ɗin mbuɗi ɗi on mari gide maɓɓe si ɓe andi kon ɗum wartiri o yittimo leyɗe ko warti o artira e so warti walla Ibu ada ni tu min mi yiɗali toɓɓirali ni mi ari andi ñande mi ronta yon ko maaki masala ɗo mi yettude so ni waɗi gaseji min ñambay nela se o bandi o bandi noon ngati a fewtude baabe ma ha ɓe ƴettima ɗo ɓe hande musigo remowo innimo faala tawi o innimo faalama dewgal sohla e verilla himo yiɗumaɗa yiɗi ɗen ko ɗum ɗo wona min jegitide affaire miile maɓɓe aduna o mi tawa kay ɗum mi tawta ɓayɗa ande ɗum mborewu ma ɗum maayo ɗo kon woni ɓe wowlali ɗo nden ñande ka tumbo sanoɗo ena ɓe okkitirta aw kono woni si a jaɓingal dewgal nene Fatima min haɗa e mami nene ma gonga ma ara iwtir ɓaawo maɓɓe toon gonga ma do simi yalti ko a ñowa min mi ñowa on de ko ɓiɗɗo ango simi yalti ko a joƴƴimo ɗo ñowa hatta onon kadi simi bollala yalti inde hatta simi yalti joɓɓe mum min mi he min mi taw hey quoi mi woli ko mbamo ko ɗum ida yaade yeeso ida wula her sang ko a dimo kare ɗo ko ɓuura ko a puɗɗo fuuta suɓe ko yewton lam yeeso o sorcez moi s'il te plaît o wola hikka hayɗi yalti ko am mi yaltata je demande divorce komin rondi ndiyam e biriki ha ɗo suudu dari ɗimo yaltintala yaltintama ɗo ɗo ndiyam e biriki awa komi rondi ko fof kon ƴettay ɗum jolli toon lam awa ko wonma miijade kon ko fenami dokkuɗa ko gonga mi jokki wallay ko fenami nene Fatima wondi kamɓe joɗaniɗa on bandiɗo hara nami hen Allah danda Allah gandam joni awa waɗene joni awa waɗene accita yande accita simi mbiyamima hokkitike to waldayma Fatima addana ndiyam addana ndiyam na attention to wonta fimo sabu addantama ndiyam o jombamo ma o jombam ko fennum wondande mi haala tum ukkitoɗa to nan darɗa wolugo haalaji pourquoi tie qui nene Fatima immo ɗo immo na non mi bonna fimo suudu no walla so watta yon fiyaɓe kono o jombetaki biɗɗa walla jombay wallahi mi bama jombaymo donka sune o jombata o jombatama naa ko ŋaɓɓo o naɓo min yetti yaltako ɓayna anjeɗo ɓayna gaddilan ɗo biriki e ndiyam komi adi ko birki on ɗo ɗo C'est bon? Il demande la nouvelle quoi? Tadi la hawi halan gon makko wa so debal do mi yawno mi hiwri be gore be babe anda e ina te mawdo bili mi yeyi mi yidi kambe babe am be welmi modde jibi ko monno fayti Mawdo bili no wuri
en ɗo ko seulement ko piji maayi neɗi mawɓe mettati ɓe hoɓɓe ma yaɓe ɗo ko salli ɓe joni ko salli ɓe joni noon ɗebal ɗo mi yeyi mi tawi mantiro ɗo no pay koye mi dampuno ballon nde naati ko cour maɓɓe ɓe natɓe ballone ɓe sekane maɓɓe no huɗadi ari sekine ɓe kono ɓe changi ɓe nawi joni koɓe salli ɗebal ɗo mi yeyi noon andi gore baɓe amɓe welɗi no moƴƴa programme ji baɓe andi fof kamɓe gérata o fait mi yeyi mi tawi noon ɓiɗɗo maɓɓe o junkum ƴaka junkum janɗi tima janɗi joni noon tawi noon ko kamɓe mi jonni kadi programme fi mariage an min ɓe wonan an hoore ɓa lonto baba quoi joni noon kamɓe tiɓe proposé na ɓiɗɗo maɓɓe o min joni y a pas de probléme joni an kadi ka ami joni en yewtey ndara so tawi haade proposition maɓɓe no moƴƴi donc so tawi moƴƴa ko no après tawi ko ɓe ɓe mbaɗi juuɓe ɗaɓaɓe andi ɓen ko juuɓe ɗumari ɓen ko nantan tan no ton ko chef de quartier ɗum afi ɗum kam ko juuɓe ɗumari voilà mais c'est pas grave sayno moƴƴi quand même t'encourage franchement ok on kadi ɗo min kadi min no expliquante quoi kadi aɗa wawi jombude haɗiɗo malle seeɗa aɗa wawi jombude andi hay soko mi yiri minma ko expliquant maɗam fiancé ɗo ade haɗiɗo malle waɗe andi famille hari wona d' accord quoi fiancé goɗɗo ɗo ay koy ami koy coppima goren ɗo maɗo gonden ɗo amo ɗum ɗo andi jiyo so wondi a woni ɓiɗi ande kadi aray kanjum ko life mum keloto partout mi keɗora partout ay na dewgal no naldi ka joni ɗum fiancé ɗo jum fayi ko ɗum ɗo ɓuuri mi wallude moƴƴa fiancé ko jum ko jum famille ɓay wona d' accord jum ko teno hakkosina trop quoi nder ɗum jum ko nandano faux pas waɗe ɗum jum ko redirimi quoi faux pas nandaɗum tapiri ko a jombimo so mbaali ko a fiancé ko min kono famille wari joɓaali famille ko maintenant joni ko ɓay ko yiɗimi joɓalan botika ɗo quoi te ɗum tum reedi quoi o reedi ɗo ko ɓuri gajjata mo kanjum leydi ko ɓuri makko joni homo nakinoɓe quoi andi lagino ɗo sina ka gayno ndi leydi moƴƴa sina kanko ñamminimi andi wona pays ji gon toon wona soko sénégal ma pays ji gon toon sa reedini minen mbiya ko sokete sina gon ko yarnimi ko pays wona Europe ni Europe ma ɗum pays ji gon toon sénégal to sa reedini minen ɗum timmina 18 ans kono fayma ko on ƴetti ɓe addi wo wona ka an ɓay ko mi reedini ko joni ko ɗon ini situation ma oɗa wawi wirde goɗɗo kama lamoyi miɗi ko mbolan sowde naɓɗo goto fatima walla on adi woni quoi joni noon aden kadi ɗi jokkoɓen ko ɗuma wate ɗi kadi joni financé ɗi ko gasoo mais ko jowa tawonde ɗon ko ɓay nan fenen ko tawonde ɗon andi mi ara ɓe jaɓono mi jomi fatima hombo taw par ce que min tiri mi nani mi andi fatima jogo neɗɗo faja oɗa na carte ɗo nayi na carte tuɗa je comprends y a pas de problème yalla moƴƴinani yalla moƴƴinani o malheure mum so noon ko wattangol haqqille moƴƴina wattangol haqqille moƴƴana so waɗi mo fayda so affaire ɗum jawi goɗɗo so tawi goɗɗo reedi ni goɗɗo ko kata tun ko kata noon quoi nanda ko kanko debbo waɗi yimɓe tum reedi ɗima kata par ce que joni stress yi won kay mum ɓerde ma nde wonta ko affaire ko kata tum wonnani on ɗino ɗo ko wattangol haqqille moƴƴa yaw yiida famille makko on mais to jaw bonnugol de bonnugol ngol moƴƴa an ko aldan goɗɗo luttude ɗum no are aɗa fawi ke wonki ɗiɗi wattangol haqqille min ɗo fait ƴel ko mari ko arande to mais noon seulement encourage tama ɗen piiji yande kadi ko wa non sanna ɗo uti kon situation ɗo wondi ni quoi en kadi noon kato famille oɗa on ɓe fof ɓa ni mi daareno mi umanno kasi daare mariage on waɗi ɓe kisan quoi ɗonti yo mawɗo yara y a pas de problème e kadi ko saabu maɓɓen ɗo saabu maɓɓe y a pas de problème ma e mbalatere yara seeɗa réseau sécurité ɗum piiji kawore ko souci ne